Teleo ngandanda horma inwadi abonma numbadani e telefon ma non batta kid e teleo nyojju du bindi bodeji bindadi abone sa nyojji nyojja e cloche gondo e soundi mum kalknat mbawa yebdi dum taw atampani ayebi en ko be Piindi TV hetti en ko be halirde teccan on calmina mo jowamo on jettama a salmina mo neede salmina mo teddugal en ngarta yewta men a wetende Kodo Gallé a Kodo Gallé non hande bismi ko Kodo Gallé jom Gallé mo ganduda ko gido gila hanki tay wona hande Kodo Gallé gurdado jaadado de musi mettinde Kodo Gallé gondado de Allah idi lubodu dum de wodi ko dañi mofti min hen suuri min hen so min jangoya pula so min gala hay hunde itta e jifum mum totta min mo Allah findini law jangi guana ha gayni woni nalanke tawdo nalankagal tawdo dine kala ko tawno e Gallé ba mum ala foko woppi halabi wopani dine o wopani nalankagal gal so nadde wi amako bi Alhaji Soomaa JAH labal mum e dewal mum Allah e jokke mum endam e mbaw ko mum fulbe so neddo wiyama non wiyama Maamuudu Soomaa di Soomaa JAH so bawdi piiti ko pino pieta kono bagu fo sa mum mbir fo fe lewal mum jontal fo e mbaw ko mum Kodo Gallé bismi ko Maamuudu Soomaa JAH hade Maamuudu Soomaa JAH halde jenaba so jenaba Alhaji Haawna deddi so en dañi kodo so Kodo ay Gallé bismet bismane Kodo Gallé tegi kaw abu no bidani tan ciagal de jettuden Allah julden en elado Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndewno ten hen ko yettude jinnaabe meden de wonno kala ko biddo dani yo yettu Allah yetta jinnaabe mudum en jetti kadi dendangal bandiraabe fulbe be kewden yettude kala e saha hono mawdo Gallé o e wondude ma an kawabu e dendangal rezio en calmini kadi dendangal bandiraabe fulbe be gandanda hore ma goppa haajuji mo en na jeeba Piindi TV kono bidani tan hande eden jogido kodo mo gandanda hore ma ko nalanko gandado ko nalanke mo gandanda hore ma wona bismeteedo leñol ngol en bi kadi o wona kodo ko neddo Gallé o de wonno Gallé o ko Gallé pulago kala pullo darno do koyngal mum ko do jeya wadde bismillama e Piindi TV bismillama da kadi e dendangal pulago kala e saha no gowda wadirde ni ajama jenaba so en jetti musulman men hawna jeng jaadu juude jaabi fatimata wadnan do modan non baadam goddo ma nde tawno mo kala ma jagano goddo wallitu dum hono ummu jeng en jetti amadou dikal ba salamata job e wonbe do be sadio jaw yeji tak e bandabe hewbe be tuse nyalam hande o Maamuudu Soomaa JAH jam nyalni alhamdulillah rabbil alamin allah Alhamdulillah hamdan kaseeran Alhamdulillah ala kulli halin Alhamdulillah ala kulli shay'in manan gadiru Lisan Ina wodani jara la kala kunu gollato fuddodi to so tawi o juumani o fuddoro inde Allah wiyetende bismillahir rahmanir rahim yesan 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 woni o fuddorima inde Allah to fuddode to sakkitore o wortono yettude mo alhamdulillah rabbil alamin jottode ngodani jom binde kewdo ko kanko foti yettede kanko haddi hen kanko yoddi hen o do jottudo hoore mudum gila ndako yettata wodani o tagani en burdo burnaado windere o tagiri en sab on kadi burdo burnaado windere Muhammad Aminata Muhammad Abdullahi Abdullahi Abdul Mandalab Abdul Manaf sey killa murrataka Badja Aminata Abdullahi ko burdo todan bo lesdani
Abu Jom wima ya wuro mi salmiti mama tiagal de calmin den goto e meden fof inne mudum tan wonde yeto a jama Maamuudu Soomaa do do jagguda o do nyawla mo ganduda eden gandi noddi ko jamragal noddi ko daade frontiere hakuna dimago e basal noddi ko wonde goko salo yaware noddi ko wonde gendi yanke jagal liñol mum haatiido wada dum galle mo ganduda ko pengde mo webani diwde taw sorde amnata ko wona neddo jagudo liñol wada galle la do gaddo kala jaabo walla taabo walla galle gelonde yabbe naado walla la ci kurtungo gaddo kala sa walla yanke jeeje gaddo kala diwda ebe do do jagguda ko do woni do nyande tan jaggi tengel ma tengel benel tengel nga sibole boli nga gata gay wawnde mo goddo do hulunani mo badido dognani e yeeno fitanu mum nyalamaaje jool sa samba faaba demba faaba alla tammi fitanu lu woni kedde jamne onki wonde kedde jaleede aduna wiya ko mediyata ko natti o waabe fulbe tuddi be leppi leedi habanaabe goldo leñol der e ciagal leedi jamma e nyalama subaka kikiide dennangal do biddo pullo woni hande dari hodi honi wondo jiyam fa yebbe do hen en dendi sunare bandamen malinaabe jiyam delle dam leedi tawi delda ko o ganyam tumagal e ganya ganyal de haasidagal bandaabe chanele fulbe der aduno to wendo tiad to leedi Nigeria to leedi Sudan to Centre Afrique so pullo lelima danima hari wotima hari wobe bila nana simmima durtima tufi yartima yakki nganti yo bande mum micci wondo pullo bandum tonga jagga fiya lepta jawdi mudum hepta banda on calmina mon jurama jettama so banda be bi kam hol gondo Maamuudu Soomaa JAH men jabuta ko me wi hol gondo Maamuudu Soomaa hande kodo galle abu hafdar kumba hambe mi wertima sanne e nande mi de do daade de gardinda joni joni ka jabbudo e demnala ndesan so tawi a woni ngende yanke darani de leñol a woni nela do leñol jabbo heedande leñol ngol won fannu won bangé ka haali do puddori da do fulbe men wonbe toto mali wallah ittinaabe ton waraabe ton bittaabe ton haabnaabe ton ka jabbude dem kana nesan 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 kullo kala do memma kala do biddo pullo heddi e les asmane e beddo mudum di dilli bandu mudum dilli terde mudum be de jirbi de wonno pula ko fofu goto pino boy mali o e pino boy anani manan diduno gine o e nyallo o e daka o e pino o anani jayen o kala do pullo ummi kala do pullo dari kala do pullo joni kame ma yesan yesan ko den dille chaabi yimbe meden non be dawlaaji dentude Amerika nokku biite do Cincinnati Ohio abbe jogori yubbinde nyande nogas e jeegom nogas e jeedi de duddo lewru no gonden darade dum do yo nattu dum do hoto wattu yo nattu hoto wattu e ballal musiddo biite de Abdourahmane Tall e horejo biite de yero pullo ko bangetete Listen. Listen. Ko wona dum ko min bi dem ko Maamuudu Soomaa JAH. Ko mi bi Soomaa JAH. Listen. Soomaa JAH non ko mo fulbe o. So wiya mo fama tan hakkilaji fof ko wona ko fulbe. Listen. Ko dum o andira. Ni wonno ko dum o wurno haw mayi hen. Listen. Ko gaynako jimowo jimowo fulɓe mo ganduɗa koye fulɓe tan wurde ha mayde tawi ɗum hen yeehi min nene garmi gonmi ɓiyo o innirimi Maamuudu Maamuudu noon ko Maamuudu Ndiaye mo lobbudu duya walla mbiya duya ceerno Maamuudu Ndiaye ceerno San Ndiaye eyyi ko on yesan
ceerno Maamuudu Soomaa an ne jibina daande kollada ko bindi fays wala ko bindi guan wala ko hoddo pulol abu ne jibina mi de ne jontumi jangude de babam naymi ko yomi jangu qur'ana no binden nani channel san salenni de san nge jungam o naymi to ceerno alsan jay woni ceerno Maamuudu jay de san wo adundiri no jiyadal bidel cianti jiyadal man Musa so tay mi yonti jangudu won jangenta be lesson de jottume jangudu de o leeli arde ummaade to fonno ummaade fo taw min Dakar do min jibina alhamdulillah mi yonti nadde jangde ko diddo makko cianu alsan jay ko jangino kadi ko kewdo almudi bu jiyadal moj lesson tampini mo addo bingel ngel bi jangino addo to haram mi jangino lesson ni won on andi mi tonto ci na sanje ndessan don tawmi mawna Mamad Ali Hamdinen Mamad Ali Alsi ndessan Alsan Ali Hamdinen ndessan e bondude hew ma sha Allah min joli ma sha Allah ndessan ni woni na li don jente don na da gwana koy makko tan ka da ngaccu da walla jange wobbe mi jangi non ha njofnu mi labi didi dangumi don sariya seeda jinnaado o yani somaja jami jokkomi jangde babaade babaabe looti looti belal jeeri dudal ciertu jannan ton alhamdulillah jami son jokkomi son jangde e cian holi on ciagal babaabe wano ko gasi ciagal babaabe mi jangani ko sabi sabi ko hankadi tawo ndonu o foti ne yidi ini yidi wonde ko jinnaado mon ci arani ko wi dai ne ini yidi wonde ko jinnaado mon tay be batti don de san o ko bi soma ja bu e der e sumbe e on saha de wonno dande bil ma san de bu jimo kanko soma non o yidaano mi ma de san so tay mi dari may damal galle mi toji daana yida mi dedde to ari be hen lelan no sakade mi bo ah lelan sakade bo yayum ha bo asere ko dum jukku tan dum ayo e on sa nun gile den na anda o do wondo fayto wona do woni do o yida non mi yima o yida non mi wona ko wonno ko ni wonno biddo ni yidi jinnaado yidi biyum e ko wonno e dow ngo yama taw hon ko wuri hen ko mi anda walla ko mi fotani andude o yida dum mi danya dum mi ko yida dum hepto mi dum wadi mo o wetti mi to weddi mi to kono non do yihi de min dene mi renani adjo o ya tan gabbi mi e ko wonno e ko wonno ko mbele san yengata guande watta sata nan wi ne san an holmu jima biya ko mi bi somaja wi somaja got tan wada ko hali tan bende ma a jiggo e wadde ko dum ne hewi dum ne hewi dum sel dum gazara dum ne hewi ndesan ndesan ciagal mudum Maamuudu ko mo jiyabda tan hanna dana lankagal wala ko neddo wima a e mbele pudoda tan ko hoddu wala hono pudoda na lankagal non puduri mi nalan kagal ko yimde nde min jangata nde so wiyama yimo jaroɓe nulaɗo ko minen jeeɓete koye webɓe daade he min mbatta hay so tawi min mbawa amin beli daade kam mi jangani hoddu min yani mi jangu yani mi yahani jangu yidu hoddu mi wawi ɗum noon e dokke mi dañi ɗum e dokke mi jangi ɗum e dokke mi wawi ɗum e dokke mi ala hen ceerno biɗo mi ɗum ɗo ko ni waɗirte walla ko ni waɗirte mi woni nalanke jimowo mi waɗi diɗɗe kewɗe mi rewe yimɓe hewɓe kono noon e on saaha mi faami e on ɗon fannu wayanu jiɗɓe wayni gabbitimi e ga ko ɓuuri mi yidde wonde ko so jogata hoddu jogata hoddu ma non ɗum wayi non ɗum wayi Maamuudu Soomaa min gaccuma koɗa seeɗa jewta bandiraɓe ne keɗima min jiiɗa haala ka won ɓe jiiɗa ɗum nde tawno hoddu ma ɗu wonko ndu nafata mi sifto noon goto e biyeteɗo ebira goto e taynaɓe biran toga biran faade madaras jelle biwa mbañ ɗo mumo jeetata almami laamogo law Samba Lawa maire ɗo
omo wiyanno so nyalawmaaji na ndaba yo waawɓe hodde waawɓe no ma ni ngadde koɗana sagataaɓe ɓe so ɓerde ɗe ngummima ɓe ndawi ɓe mbaɗa ko ɓe ponno waɗde ko so hodnu hoɗi haa gasino no wiya mbele abdallah jeeri e waalo nanɗo ɓe mbi holko saabi o wi anduɓe waawɓe windooɓe taƴooɓe adadu allah jaabooɓe yo ɓe jomno laawol ngol ɓe ƴeewa mbele ɗo paaɗen ɗo ma ndañ polgu walla alaa anduɓe naatta mbaɗana mbattani a sanaaɓe mbaɗata ni so tawi ɓe kaljitiiɓe mbi laawol ngol no yehee so gayni o wiya mbele juuɗe jaaɓinaaɓe nan ɗo saɓe juuɗe jaaɓinaaɓe nan ɗo en teddini ɗon miñi men haawno jeng so ɓen mbiyaama nan ɗo o wiya koyngal kono no yehee ɓe mbaɗa fiyande yeeso e caggal ɓe mbiya kono no yehee o wiya bisimilla ɓeenan ɓeddiima tiedde so joɗima haa ɓooyi o wiya mbele tata baydi en tata subalɓe cuɓalel naaɓe tata baydi en ɓe nan ɗo wiyeeɓen ɗo o wiya holko mbiɗon goore maɓɓe falla giɗdo wona e siñude wona e sappaade ɓe mbiya ko ɓe yahooɓe o wiya ɓerndam tiiɗi so abdallah jeeri e waalo yomniima taƴi adadu windi gayni saɓɓe juuɗe jaaɓinaaɓe jaɓiine jaa tata bayde no duusu ɗumen so ɓe njehii ɓe kawat Maamuudu Soomaa mi hokkuma njeewata banndiraaɓe hannde koɗo woni Piindi TV a wonaa koɗo kaa koɗɗo Gallé bisimilla ma ko ɗo ɓe mbiyata ñawla jaarɗo ndesan ɗum woni laaƴi e woni kubala ndesan ɓe mbi so haala fonndi yimɓe seerdataɓe ko golle ɗe e bale jamanu kuri e conndi o yawti Allah addi jamanu mo ngannduɗa a jogoto hunde mbawa hunde pewda hunde banden ɓe jiya ɗum wawɓe ñambude ɓe ñambata ndesan ɓe mbawa ɓe eto rewde hen ha ne mbawoy ndesan ndesan ndewa e guure heeɗa waɗa poddeji gara e nokkuji aɗa yolta ɗon hujjaji so tawi Allah rokkima gueɗal a darrota itta gueɗal so Allah rokkima gueɗal noon a andat wawde darade ittude gueɗe yimɓe ɓe ganda ɗum ko rewna junngo ma mbaɗano Harouna Dia waɗata ni mbaɗano Dawoudou Dia waɗata ni neɗɗo kañum yimata hoore mum neɗɗo kadi yennata hoore neɗɗo yettataake neɗɗo yennataake a darroto mbaɗa ko tiiɗi banɗen ɓe ɓe manma walla mbaɗa ko boni banɗen ɓe ɓe ñima aduna ko waɗi waɗi tane haali haali so tawi neɗɗo wuuri adunae yo eto tiinnade daña ko golluɗa daña ko mbaɗɗa ñamba ko tiiɗi pewda ko yoɗo yeeɗa guite banɗen ɓe sa yiini wiye Harouna en ngari ɗo walla Dawoudou en ngari ɗo mere addani ɓiɗon de wonkoɓe gardi wonkoɓe gaddi wonkoɓe mbaɗi wonkoɓe ɗacci heddi e haqqillaji yimɓe ɓe wonti dartol duniya ko ɗum tan kama tara ndesan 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 Amadou Hammadi Gouddo Doro o bonnani woto bere e makkaji o bonnani faraysé bonnani kalɗum en tawen mbimi ko so tawi neɗɗo wuure adune Allah socci ɓanndu ma ndu ha laaɓi rokkima gueɗal o fulle ɓanndu he barke dañu mbaɗɗa neɗɗo yettataki a tawat jikkuji moƴƴi ɗi ne kaale tan jiitoɗa hen hoore ma ille ko an haalate ala ko jikku moƴƴo haala hawre jikku ma o ndesan neɗɗo yennataki a tawat jikkuji bonɗi ɗi ne kaale tan jiitoɗa hen hoore ma mbiya o deyde ko min yennata ala ko jikkuma o way noon wadde so tawi neɗɗo noon ka nabbu yo waɗa bisimillahsan Maamuudu Soomaa hoddundu no weeli a haala ka no weeli kono sahaa o ne yaha dartaki mbaɗandi ko heddi hen ko heewani namde tati namnotomami
won merdo wadande mat adadu menda ko faati wete menda ko dum wonno hollo on e won biido mi Maamuudu armi rokuma ladif ladif ay ladif sa tongi inde de hawrto ko temedere no gasa jenay temedere no gasa jenay temedere no gasa jenay tay ko kali sede kadi hewen nesan o yi mi sakku armi rokuma ladif ko ciernaaju tan totu mom juulam de mbammi ni kuccin mem no jabo o duwa woni o yi ala wana o donani mbimi mat ladif godon wol min cikkanomi ladif tan ko sakka juudu ma ciernu o janga ladif labi jenay wala nogas jenay o tuta hen moma yeso ma o yi ala godon wodi o duñi jungo e poso yaltine dere ujunaaji ujunaaji timmi ujunaaji temedere ujunaaji nogas ujunaaji jenay o yi dum do woni ladif nyaala ladif jabu dum do kulbinira jayf ma ka jayf ko ga wona holbinede ko holi on o do wite haru la jilowel gudiri korakuma gawre wite haruna luwel gudiri desan ba o yatete ko dubangi o jeya dubangi edo jeya wa ma sam en hedi sere kongol gotol mo chalmana da bida assalamu alaikum wi Maamuudu mala way dannade bida modidi dannade wi holto jidda yaade kalda wi ma jangol no fodi telephone tan a tagi gam mi jaade cerno alsansal ndesan ne wonno kambe dindi cerno ndesan o do wite ko cerno demba aise so tabi wi ama cerno demba aise yonta be galle cerno hamdu ndesan de cerno hamdu rabbi holi ko heno je ndesan cerno alsan nandi ko kala ko mi ar min nyalle galle he ha njuntumi hirnudi o yimi an aruta ko rombi am yomi hambi didi yaade europe kay kono bur mi didi yaade ko dawlaaji dintudi o yimi man nyaara bi mi ala mi suwa kay sa bu biye o heba ni law o yi ha bi o meha do jodi do o noddi yeyo biye be wite agence e innam Maamuudu Soomaa JAH mbadne mo biye e faade dawlaaji dintudi o kupi biye o o yi Maamuudu bi mi la o yi ya yillo e dawlaaji dintudi maaje kadde de e maaje belde de keri jaddi di e juudi di fo pettaadi taccaadi ketta o e bangi jilloida dawlaaji dentudi amrik jilloda banden be jiyaabe keba huni bada jeema naftoro dem won jeema dem do karten dokudoma ngaay tane jofnde ngaay huni jaabis na wi e hey Maamuudu ko min dokada on wiete Alhaji Maamuudu gal Umar Sambo wuri haa biram dokka ha rendu guddu golol tan nango la so kunu njob dal duma jaato de na yimo wori an yaase ganna basanga bodol ma xama e bodul ma xama e jali o yi Maamuudu bimmi nam o yi totti ma ngari der nay ngari jaabi mi totti der to bi de wuri jodde tora wuri me baa kono di Abu Haadan don tan ay wala ni mi ngari rokki mi ngari kono jofoy joti ha wadi balde o noddi mi o yi Maamuudu bimmi nam o yi mi yona ko dokkan ma mi gay go ha o mi rokki ma ngari no wari jodi wadi dum na duttimi no makko warni mi ngari rokki mi wiiga caajal en o degeji hetten ko be bien ko be Piindi TV on kedi mo kodo galle Maamuudu Soomaa JAH jeba so hedi mi jungo nano e jetti Samba Diop wonde mo ganda ko kanyum woni jogido njubudi ndi kanko jogi golle de e wonde makko kala wondude e binta en mo ganda kany woni beteedo kod chat mo ganda ko baldido makko e jettibe kambe kala ndesan Allah jaama Maamuudu Soomaa e ngal do dawal do e Piindi TV